jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattane jomiraɗo e subaka hande o gam jettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndiji leydi Sénégal joni palen ko e jayndiyeji ɗi altine nogas e jeenayi lewru décembre hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde l'observateur kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ko e jagorɗo kalfinalo ko yewti e jokkodiral hakkude leyɗele kam e ɓesgol leydi Sénégal tawateɓe toon to caggal leydi e nden ɗon yewtere nde ganduɗa kay o waddi ɗum e ɓe ganduɗa kañum goni musidɓe men jayndiyankoɓe jayde ɓe ganduɗa kañum woni l'observateur kamɓe noon ɓe garti e on ɗon o ganduɗa kay jagorɗo ɗo arti e on ɗon poste mo ganduɗa kay kañum woni mo o jogui o arti noon e ko fadimo e ko yewti on ɗon fannu tengti noon e wadde défendre kay ganduɗa kay kañum woni ganduɗa kañum woni leydi Sénégal ɗum woni tawe e jayde ko noon kadi ɓe garti e ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay ni tawe toon to leydi e Guinée Bissau ɗum kadi jayde kanko o jagorɗo o arti hen e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde l'observateur kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e o ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour mo ganduɗa kay ɓe kolliti wonande ko ñalawma janggo jogori huccodirde e o ganduɗa kañum woni juge du premier cabinet ɗum koko yowiti e alhaali on ɗon mo ganduɗa kay on fawa e dow makko ko yowiti alhaali Prodac ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde l'observateur kono ɗum ko musidɓe men jayndiyankoɓe jayde l'observateur ɓe garti e ngal ɗon jaalal manggal ko yowti e fannu nalankagal ɗo e nder leydi Sénégal haja mo ganduɗa kañum woni Adja Har Mbaye Madiaga mo ganduɗa kay innotima jomuɗum ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde l'observateur koye on saaha jayde guendire nde Le Soleil artidi e natal omo ganduɗa kañum woni Adja Har Mbaye Madiaga ɗum mbi konko Har Mbaye Madiaga kon koy woni ko notiti e jomi ko ɗum waɗi noon ko ñande aset jawtuɗo o kam musidɓe jayndiyankoɓe garti gam siftorde on ɗon debbajo ko wona ɗum ko ɓe garti e jagorɗo leydi Sénégal kalfinade ko yewti alhaali faggudu kanko jagorɗo noon o arti e ɗin ɗon ujunnaje 4 milliards ɗi ganduɗa kay heɓama rendinede hono no wiiri jayde ɗi ganduɗa kay kañum woni jayde guendire nde Le Soleil kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e pottital hakkude leydi Sénégal kam e leydi Congo ɓe kolliti kay wonande ko ɗekki woni ko waɗi hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi kono noon ɗin ɗon ɗekki ene yaadi e nimsa wonande kay barode teddugal e leydi Sénégal hono no wiiri jayde guendire nde Le Soleil ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi quotidien kam musidɓe men jayndiyankoɓe jayde Rewmi quotidien kamɓe noon ɓe garti ko e booli ɗi leydi Sénégal ɓe kolliti kay woni tawi ummade konguel faade toon to Diourbel ko ine tolni e yimɓe sappo e goho kañumen kay goni ko kawri e ladial e nder balɗe ɗiɗi ɗum ko caggal ɗiɗon accident ji ɗi ganduɗa kay mbaɗi e nder booli leydi Sénégal hono no wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe gartine kadi e omo ganduɗa kañum woni Déthié Fall mo ganduɗa kay kañum woni o baɗɗo Limoges omo ganduɗa kañum woni secrétaire national wonande kay on ɗon parti makko mo ganduɗa kañum woni PRP hono no wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Rewmi quotidien jayde Walf quotidien kañum arti ko e ɓe ganduɗa kañum goni jagorɗe ha e PCA ji wondude e ɓe ganduɗa kañum woni DG ji ɗum koko yewti e nden ɗon tekkere luɓore hakkude hoorejo leydi ndi kamɓe hoorejo jagorɗe o ɓe kamɓe noon musidɓe men jayndiyankoɓe mbaɗi ko namdal ɓe mbi holko jogori wonde darde ɓe ganduɗa kañum goni ministére uji ɗi wondude e DG ji ɗi kam e PCA ji ɗi e on ɗon fannu ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf quotidien kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi e Pape Thiaw keblo kippo guendijo mo leydi Sénégal e ngal ɗon pottital ngal ganduɗa kay waɗino hakkude leydi Sénégal e leydi République démocratique du Congo ɗum noon koko yewti e deuxiéme journée Coupe d'Afrique des Nations ɓe kolliti kay wonande e Pape Thiaw ille tan koko luppi e hunde e qualification wonande kay kippo guendijo mo leydi Sénégal ɗum ina tawe e jayde Walf quotidien jayde Sud quotidien kañum woni goƴa muɗum ko ɓen ɓe ganduɗa kay ko jogui ɓe gojali ɓen goni remoɓe leydi Sénégal ha tengti noon e ko yewti alhaali jeygu ko yewti e ɗen ɗon guerte e kam e consommation kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti hen ɓe kolliti wonande kay gueɗe ɗe elle woni ko e bujitade hono no wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi e ngal ɗon pottital
potital ngal leydi Sénégal hakkude muɗum e République démocratique du Congo ɓe kolliti kala no wawi wade leydi Sénégal ko kañum heddi e dow gardingo on ɗon pool kono de heddori koye pression hono no wiiri e kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayinde Sud Quotidien jayinde nde ganduɗa kañum woni e jayinde point actu kamɓe noon ɓe garti ko e ɓen ɗon ɗiɗo ɓe ganduɗa kay ko jagge gonno e landa rewmi ko ardi Idrissa Seck oɗo saaha joni kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo foof noon aɓena tawe e parti au pouvoir hono no wiiri ɓe garti noon e mo ganduɗa kañum woni Abdourahmane Diouf mo ganduɗa kay waɗi lancé on offensif ɓe mbitande Abdourahmane Diouf yidde muɗum kay oɗo saaha joni ko e nder commune kala dañde toon ko ina tolni e 1000 jambar ɗum ko gam wawde yuɓɓitinde on ɗon parti muɗum awale hono no wiiri jayde nde ɓe gartini kadi e mo ganduɗa kañum woni Déthié Fall ɓe mbi kañum kam yaltini ko pittirɗi gam fittude ɓe mbi noon o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Ndiaye secrétaire national mo ganduɗa kay koko yowiti e kan ɗon landa ko ganduɗa kay kañum woni e landa ko ardi o mo ganduɗa kañum woni Déthié Fall tawateɗo e parti au pouvoir oɗo saaha kay kañum woni ko itta e kan ɗon landa konngudi o mo ganduɗa kañum woni e gardiɗo suudu sarɗeji leydi Sénégal El Malick Ndiaye ina tawe e nder jayde nde holiti kay ɓe poli ko lelnide peeje kese gam wawde wadde protégé on ɗon projet mabɓe moɓe jogui hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe goɗɗo mo ganduɗa kay ko jiɗɗo wadde protégé ngu laamu muɗum on woni Mouhamadou Doumbouya laamiɗo leydi Guinée ɓe kolliti kay ñalawma hanki o kanko Mouhamadou Doumbouya caggal nde o woti o gayni o waɗani hay déclaration goto hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde point actu ƴeewoyen e jayde ganduɗa kañum woni jayde direct news kañum arti ko e Serigne Saliou Mbacké ɓiɗɗo e Serigne Touba Mbacké ɓe kolliti kay ko garti noon e ñalawma ganduɗa kay ko on ɗon ñalawma woni ñalawma mo rutino e joomi ko mbi ɗum wonno ko ñande 27 lewru décembre e hitande 2007 ɓe garti hen kam musidɓe janiyankoɓe gam artude e ɗen ɗon golle payodinɗe ganduɗa kay kanko mo ganduɗa kañum woni Serigne Saliou Mbacké gollinomo ɗum e dow laral leydi hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe e jayde direct news en payi e jayde coftal ɓalliɗe e jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti koye ngal ɗon pottital bannogal hakkude leydi Sénégal kam e leydi République démocratique du Congo ɓe mbitande ko match très nul wonande kay omo ganduɗa kañum woni e Pape Thiaw ɗum ko caggal nde Sénégal waɗi ɗekki hakkude muɗum e République démocratique du Congo gotel e gotel kamɓe musidɓe janiyankoɓe garti ko UDL haali fédération sénégalaise de lutte ɗo ɓe mbiri ɓe mbitande ko Bira Sène ko kam kay woni ko wala élire président hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Rewmi Sport jayde Le Soleil Sport kamɓe noon ɓe garti ko e ngal ɗon pottital bannogal hakkude leydi Sénégal kam e leydi République démocratique du Congo kono noon ɓe gartini kadi e ko faya ɓe mbitande ko so tawi kay Sénégal yiiɗi heddade toon to ganduɗa kay ko kañum o woni toon to Tanger wadde fala budda Sénégal foola on ɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo mo leydi Benin so wona ɗum Sénégal ma ummo toon to Tanger gam yaade banggue goɗɗo gam jokkude ko yewti on ɗon tournoi ɓe gartini kadi o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Mbaye ina tawe e nder jayde nde ganduɗa kay kañum woni e jayde guendire nde jayde Le Soleil jayde Record Quotidien kañumne ko hen arti ɓe mbitande ko ce nul peut être une bonne chose hono ɓe mbiri ɓe mbitande ko oɗo match nul kay mo ganduɗa kay e wiide mabɓe ene wawi wonde hunde moƴƴere wonde kay kippo guendijo mo leydi Sénégal ɓe gartini kadi e Sadio Mané mo ganduɗa kay kañum wala élire homme du match ɓe garti e natgol pattam labol ngol ganduɗa kay waɗi ɗum e nder ngal ɗon pottital o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Mbaye bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe a yaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinanade ko sifa e kele gadane e yoga e jandeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubinde jandeji wonata ko janggo so weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.